bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal ndu jetɗen Allah en juule rasulillah sallallahu alayhi wa sallam en calmini en jarni en ñaguima duwaw kono kadi en neldi do dendagal yeɓiyankoɓe men kala teɓe mbawi wonde ene ɓe goni jamme kisal ɓamtare udditare yajen yo wone goto e mabɓe kala en calmini dendagal mawɓe ardiɓe tigui rigui oɗo Pindi Média kono kay en calmini également seeɗa men tedduɓe ganduɗa hoorema ñande kala ene jeeɓa en e ɗo mbawi wonde e nder dundu babaɗo mo ko wayno Abbas Jiggo ganduɗa hoorema vraiment ina yomno en calminali muɗum fewde tigui rigui e ndeɗo yewtere nde ganduɗa hoorema wiyete tigui rigui ko lewlewal communication enen gandi hande oɗo hewno ɗowde yewtere nde ko mawɗo Abou Samba Diop kono noon hajuji aduna ko kañum tigui woni ko tepti e makko ha vraiment mbawɗen arde gam ɗowon dembo e yewtere nde hande noon enen jogui mo gandanɗa hoorema mi anda mbiyatami ko le revenant walla holno potan wawde wiidemo kono mi accat tan yimɓe mbawa waɗande koye men découvrir kono ko wona ko ɗum mawɗo Abou Diop ina e junggo men nanaga mawɗo Abou Diop mawɗo Abou Gaye jaam Allah walema jaam Allah ñallema ceerno Abbas mi salmitima mi juurimama en calmini e bismade dendagal bandiraɓe heɗotoɓe ndeɗo yewtere lewlol communication e oɗo saaha so tawi heedi noon calminirten ceerno Mouhamed Ndim dognoɗo mi anda o darti mi anda o suwa dartata ene wawi taw suwa dartata ha joni taw koye garnade o woni walla mi anda so tawi kadi so tawi Sonko heptimamo ha artirimo foof de no wawi wonde saabu kanko yiiɗo hamali o yiiɗo hamali te ko ɗo yiiɗo mali o yi piyande gulli ɗo toon e mali ko nden o yi mali mi anda fof ko yaltini jiiɗi ɗo no foti andu komi jambar no ala ɗum fawake jambar ɗum wawi won taw wartani mi anda jambar ko parti ala min wartata kala mo jiiɗa biyeteɗo ko jambar ko parti par ce que ko addanta ɗum wonde ko addani ɗum wonde jambaro ko goɗɗo kañum ko ɗum addani ɗum wonde jambaro bismillah donc ko pewniɗen goɗɗo on fof fiya donc sa adima fiyede tan ko eɗen mooli Allah machallah ɗum noon en beltanima bandiraɓe eɗen mbiyaɓe tan kadi en garti e yewtere meɗen nde gadorɗen wadde kala talata so tawi oɗo waktu heedi ko wiide han kadi enenne kadi so tawi en jooɗima eɗen kaala wona ɓurde yimɓeɓe gandal mata ko dañde fartange tan wawde jooɗade ɗo ena haala yimɓe ena keɗo kono heɗotoɓe ɓen yooɓe keɗoro hakkillaji ɓe mbasa heɗorade ɓerɗe ko nden ɓe mbawata famde ko haali he ko surtout kono kadi neɗɗo mo ena haala o hay sinno ko haalata ko welanima heɗomo so tawi a heeɗimamo tan wasata so tawi yontoyi aɗa waɗa mo critiqué on sahande ko ndewon mbawata dañde point ngaji ɗi aɗa waɗira mo critiqué kono noon so tawi a heeɗaki mo jomum fuɗɗima tan a wi o ko haalanno ko ɗum han haalata a woppi ɗum sa renaki a wawata dañde ko mbaɗirɗa mo critiqué par ce que aɗa wawi wadde mo critiqué mbiyeɗa hol dalilu maɗa ganda hen tigi kono noon vraiment kono machallah kono hande elle wonɗo duttiɗade hande aɗa haaɗi walla hande ka kaccitiɗo eyyi mi suwa haccitade homde kono ɗo ko tanum Serif Samsuddin Sy kañum rewi ɗo en woni Oumou Sy styliste international machallah aɗa andi ñanden en kaalino ɗo henna eɗen kaala affaire économie ji Afrique eɗen mbiya wonde ɓe mbaɗani table banc ɓe ko ɓen jogui économie Afrique e mbaɗɗen hen discuté ko heewi ko wayno Alaji Lobbar Fall en gaddoyɗen Keccel Fall en mbemɗen Djily Mbaye en Djuka Kebe en memɗen Alaji Demba Sy en memɗen Abdoulaye Wolle Ndiaye en e woɗɓe ko wona ɓen tan par ce que so tawi ƴeewi ɓeeɗo en hay goto mabɓe waɗani table banc kono ko des milliards gérata Bocar Samba Diawen ko des milliards ɓe mbaɗata géré milliards uji ɗi mbaɗata géré ɗi won joguiɓe ɗo doctorat ji d'état ngala ɗum saka mbaɗa ɗum géré donc Oumou Sy kañum so tawi en ƴeewi eɗen mbawi wattudemo e ɓen walla ni gardinen mo ɓen holko waɗi ɗum bismillah par ce que kanko Oumou Sy o windata Allahu akbar kono fodde sappo e ɗiɗi ɗemgal omo haala ɗum Allahu akbar te o windata ala andi o meeɗa joɗade table banc noon ko il faut que gardanamin oɗo ko kanko addi ko wiyete internet ko Oumou Sy nanni ɗum e nder Afrique Allahu akbar nden wiyatno ko cyber café Oumou Sy adi nanno ɗum ɗo ene e nder Afrique te eɗen gandi ko wiyete méti sakana
e nangue hoore en 2000 en 2000 Meti Sakana kala leader politique gonnoɗo e oɗon saha rewi Meti Sakana nden waji goto journaliste ne wiye Ndiaye Diop no wonno Sud FM ɓe mbaɗatno toon émission kamɓen Abdoulatif Coulibaly en kamɓe organisatno ɗum en mbiya ɗum xel kala politicien jooɗima toon haalde programme muɗum to banggue politique ko noon wadde nden politique welno en jetti en jarni sohna Oumou Sy no feewi styliste kono kay ko ɗon ndewten aussi jetten ɓe ganduɗa hoorema kadi janggani ene jeeya hen Diagraf Amadou Hammet Demba Diagraf Dimat kañumne aussi yarani gandal kono so joddima ingénieur uji ko kañum ko waɗi kala ko desini ko ɗum ƴettete ko ɗum kawi si Allah tigui rigui te janggani école vraiment Mouhamed Ndim beelo mbiyatmami ko le revenant walla Mouhamed Ndim dognoɗo arti walla Mouhamed Ndim walla ko Sonko riwnoma leydi ndi walla holno potan wawi waddema qualifié Mouhamed Ndim eyde wawi o saaha mo gonɗen leydi ndi ne wawi tawi ko ɗum saabi dogdu ndu Abbas mi salminima a jarama salminima ko moƴƴi waɗi weltare kadi no fewi huccodirde e ma huccodirde e mawɗo Abou Gaye ha ɓuuri tengtu kadi nde ɗo tufde nde ganduɗa ko développement communication en calmini bandiraɓe fof e kuuɓal mais également en mankata salminde bandiraɓe Mali naaɓe yettinde nelal hollidde on a sikkat boom oɗo émission wona Sénégal naaɓe tan ɓuuri mo yidde le ma mbiyen toon to nokku men Mali to vraiment guilay guidi binne en ha toon to ganduɗa ko Folokiɗe en Ségela en ko nokkuji ɗi ganduɗa so tawi waktu yonti kamɓe kala aɗa tawa vraiment en mbaɗa visionné émission no fewi ko nonne kadi ha ɗo e radio ji men communautaire ha e baale WhatsApp ɗe vraiment tawat ko émission baɗɗo gartam mo yimɓe mbatoro no fewi ɗum kadi ko yettude Allah no fewi Abbas ko noon tigui bande musidɓe tedduɓe haade men fuɗɗade mataw en garat e on ji ayi montre mo ɗo no yodde oɗo montre de ko Mouhamed Ndim addanim ɗum mi anda fo noon oɗo ɓuuri mo valeur ala an sikki ɗum kay mi sikkani mi yana attention de joni montre mo yima telloɗen tan mi tottamo facture o omo yooɗi kadi omo waɗi valeur aussi oɗo wawi ɗum eyyi joni serneten tan ko facture aji oɗo wawi ko noon wadde garen e ko ganduɗa hoorema hande o en tongini ɗum bandiraɓe mbi sikkima ɗum won toɓɓe ɗiɗi baɗɗe fayida toɓɓere aronirde ma en gar e oɗo terrain meeting mo ganduɗa hoorema jibini ko heewi ngal ɗon jaltal ngal ganduɗa hoorema Ousmane Sonko gardiɗo jagorɗo leydi Sénégal kono hoorejo lando Pastef waɗi no o yuɓɓinin ɗum ko le 8 passé en ji également e nder hen ɓen ɓe ganduɗa hoorema ko kañumen goni luldiɓe jiiɗino wadde marche hollidde vraiment caɗele ɗe jogui au moment où oɗo meeting en waɗi organisé vraiment matoɓe gaccen hakkillaji mabɓe e caɗele ɗe kono kay e nder meeting o aussi en jii konngui ɗi ganduɗa hoorema kanko Ousmane Sonko gardiɗo jagorɗo leydi Sénégal hoorejo lande Pastef ko wukkiti ko vraiment ha aduna foof vraiment nandi ɗum ɗon aussi ma en gartu e réponse aji aussi caggal meeting o enen gandi landaji kewɗi jalti vraiment gam vraiment jabtade kanko on ɗon gorkajo biyeteɗo Ousmane Sonko toɓɓere men ɗimmere garen e cumuli ɗi gandanɗo hoorema ene teska no fewi vraiment bonni ko heewi e ɗeɗo ko gandanɗo hoorema woni huuɗo ko gandanɗo hoorema Allah subhanahu wa taala addini en ɗum noon ko ɗum caɗele ɗum noon mbiɗen yen vraiment kaat e ɗeɗo toɓɓe ɗi tan wasta ma wot ko dañƴen hen ko heewi ɗum noon mataw mi fuddorotto mo gandanɗo hoorema ko kañum woni gonnoɗo ɗo ko vraiment ene majjiri en tigui rigui woni Mouhamed Ndim jaltal Ousmane Sonko e oɗo terrain meeting bannoɗo ñande jeetet holko mbawɗa vraiment famminde hen bandiraɓe a jarama Abbas jaltal Ousmane Sonko no yirni terrain meeting mboɗo sikke ɗum heewi lowte no fewi par rapport e jaltal makko ñande jeetati ɓennuɗo en ji quand même o noddi kono ko adi foof en duttoto jehen ha yesso holko saabi jaltal ngal eɗen gandi wonde o waɗno annoncé caggal nde nanɗen dillere waɗi au sommet de l'état hakkude makko e mawɗo leydi o Bassirou Diomaye Diakhar Faye o waɗi en direct no hewno ni waɗirde caggal ɗum o yi ko wonande yo yimɓe par omo jogori haalde mbe o ari o haali elle o waɗi en kadi ko annoncé wonande jinnomi yiide on ko mboɗo jogori wadde jaltal mboɗo noddi dendagal jeeyaɗo emo ganduɗa ko landa Pastef kam e alliéji mum le 8 mboɗo noddi on toon to e Stade Léopold Sédar Senghor guilay toon mbawaten wadde hayso tawi mbiyen mbawen wadde analyse seeɗa e holko saabi jaltal ngal ha e jertude ndi
en fof eɗen gandi kam ko saabino wonande annonce mo waɗno yiide wonande mo waɗ en direct ko jogorno haalde ko eɗen gandi wona ɗum woni ko haali toon to e terrain meeting o hayso tawi en paami won caɗele ɗe ganduɗa mbaɗi hakkude makko e hoorejo leydi ndi ha yimɓe ni woodi fuɗɗinoɓe yaltinde ko yiyete ko démission nde jogori wadde ha woodi hen ni yiiɓe wonande so tawi démission waɗi de sa renaki ko par intérimaire oɗo jogori waɗede premier ministre en ji caggal ɗum caɗele hakkude makko e banno Abdourahmane Diouf kañum yalti wadde défendre le président de la république Bassirou e wadde apaisé yiide hande oɗo saaha caɗele leydi ndi wonko sohla ko wona caɗele hakkude gouvernement o mais nde o ari nde le 8 eɗen mbawa famde so tawi koto banggue politique o waɗi marqué empreinte makko o holliti kadi ha joni omo ko kanko jogui les rênes wonande en ji mobilisation baɗɗo waɗi mobiliser des centaines de bus yimɓe ummima partout e nder leydi ndi en ji keewal yimɓe ngal hayso tawi won hen expert uji koliti wonande ko tawa toon nde ari nde ko ne abbo e 160 ujunere neɗɗo woni yiɓe ɓuuri ɗon woni yiɓe ala so tawi a waɗi to banggue mètre carré sa ƴeewi yettaki toon fo e wade noon enen kam en ji heewi o noddi yimɓe ɓe ngari heewi kono noon ɗon ɗo o ɓorni casquette président lande Pastef ko hollide wonande caɗele ɗe ganduɗa mi heɓdi ɗum e président de la république ɗum ɗo ko appel baɗɗo fort andu noon ha joni ko joƴƴinma ko min jogui ɗum te ko min tottunuma ɓen nanɗo ha joni kono kadi ko wawde heɓnade élection ji local par ce que paɗen ko élection ji local wawde heblanade ɗum hay ko way noon kono aussi min e yiyandam mi faami hen Sonko jogade muuyo yidde yaade élection 2029 e on saaha mo ganduɗa hande beele ñawoje leydi Sénégal dokkanimo fartange yaade caɗele makko dossier makko e Mame Mbaye Niang kono en ji jangol makko e les magistrats wonande justice Sénégal sa heeɗimo no feewi a tawat o waɗi ɗon schéma makko ko yiide yen gandu justice ko poplo woni justice donc so ko poplo woni justice kala keewal ngal jogiiɗo yimɓe ɓe ko ɓen jogii justice mbaɗal koye mumen no belta donc ɗon e nder heen so tawi jaafuɗa omo wi e wonde ko keɓe waɗoɓe rahas manam keɓe lawƴoɓe manam justice o keɓe lawƴoɓe ɗum holko aɗandi ko pular yiyata ko Abbas andude neɗɗo ɓuuri heɗade ko haalat sa ƴeewi ne jeeya e ADN Ousmane Sonko gila omo woni opposant ha hande Allah addimo e pouvoir o woni le premier ministre du Sénégal Sonko ko kaɗo haala tan jogui toujours haala makko par rapport e hakkude makko ɓe huccodiri wonande les opposants e kala mo ganduɗa waɗanimo arrangé to banggue politiquement mo ƴeew ko wonma étiqueté o takkuma hunde walla o haala ko ganduɗa ɗum ɗo sinno tan ngam stabilité e ko way noon leydi ndi jomum ene fonno quand même wawde waɗede ko ganduɗa ko notoyɗa labbi kono en ji haala ka c'est à dire au moment où ɗon ɗo gonɗen hande redressement moɓe kaali plan de redressement moɓe jogui yiide ɓiɗɗo leydi Sénégal foof aɗa jogui participation poɗɗa wadde sibo e ko plus de 5000 et quelques milliards ɗum ɓe mbi ittete tan ko ɗo e leydi Sénégal en ji déjà to banggue mobile money transaction ji ɗi e ko way noon hani to banggue institution ji ɗi ganduɗa ko financiére goɗɗi nana pooɗa kalisaji so tawi o yi wonande ko min jiiɗi koye justice so tawi wodani hoto jooɓe impôt donc on est ce que ko patriotisme tigui haaldi aɗa donc ɗum ko haala ko ganduɗa a wawat famde ɗum tan kalɗo on jimi mbimami nane andude neɗɗo ɓuuri heɗade ko haalata kadi ko noon en jii haalulaji sorti ɗi ɗo yani e justice kono min nanggami tan wonko Ousmane Sonko adduno ɗum ko gonga ene jeeya hen to banggue politique hollide doole mum ha joni kono yinnode haalde caɗele makko ɗe o dañji e président de la république wadde hakkude ɗon mbimi mataw ko woodi dogɗo ɗon o sapeur pompier manam won dogɗo hakkude won dogɗo ɗon hay so tawi voilà ha mais par ce que sa heeɗimo aussi nder haala makko kanko wonɗo wiyata e wonde wonɗo jofto président par ce que ɗo joofiɗo magistrat ji o joofima ɗon président par ce que o wi magistrat fotani ha kala ko manam so tawi président
so tawi comme par exemple président ene wela magistrat fotani ɗiminde par ce que kala ko président wi magistrat foti wawi aɗa andi ɗon mboɗo sikki mataw mbiyami ko jumri makko lapsus ko jumri walla wasi andude par ce que yimɓe fof ene gandi to banggue justice ñawoje Sénégal il faut faama ne waɗi parquet mais ne waɗi ɓe ganduɗa ko les sièges wonande jooɗiɓe e siège ɓen haajuji mumen ngala e politique haajuji mumen ngala e ni noɓe politique noɓe mbaɗirta manigance uji walla schéma ji ɗi mbaɗata nder ɓen so tawi dossier ari mbaɗata appliqué ko luwaji ɗi kaali ko jaha laabi mumen donc ɗum ɗon fof a famat tan omo jogui toon dossier makko e Mame Mbaye Niang ha hande addanimo caɗele ha o dañi rabadare o yeehi dendagal les institutions to banggue justice ñawoje ɗe ɗum ɗo waɗi caɗele hakkunde makko e eɗen mbawi yide ni ko ɗum woni yummare caɗele hakkunde makko e président de la république ha hande o saaha beele o waɗa présenté aux élections ko ɗum caɗele donc min ko toon tan pamoytumi ɗum wonande wonko yiiɗi longade wonko yiiɗi wadde kono alay saago o waɗa pression e justice o beele o wawa hebde ko heeɓi ko ɗum saabi yiidema wonande yen gandu enen peuple o ko enen goni justice ko e kala ko jiɗɗen wadde ko ɗum poɗɗen wadde beele ɗum noon ma laato e ɓen ɓe ganduɗa hande haajuji mumen ngala e politique mbaɗata koko ñawoji e dosɗe Sénégal mbaɗi ko appliqué ko ɗum mbaɗata appliqué ko noon Allah jarama a jarama mawɗo Abou Gaye ko artude ma saabu en nani o wino ko avant pendant et après holko mbawɗa e tonganɗen e ɗiɗo konngui ɗi ganduɗa or maw dañin ɗum haalde Abbas aɗa andi to banggue Ousmane Sonko yewtere meɗen talata cakkiriɗo hade terrain meeting o talata terrain meeting o aɗa andi mi wima wonde min bettatami e haala makko ko gueɗal gotal so darima e podium o wi à partir de hande mi démissionné e gouvernement Bassirou Diomaye Faye ɗum tan bettannoma ɗum woni ko ɗum wonatano ko hesɗi e yam ɗum wonanami bettere kono ko heddi ko aɗa andi ko ɗon jooɗi mbima wonde Ousmane ko gueɗe tati ma en taw ɗum e haala makko guila o fuɗɗi e politique fewde ñallal ngal hande koye ɗum o woni gueɗal gadanal ngal ko bonnidde e aybinde e seyfidde e yennude ɗum woni ko adorto holko reftinta hen victimisade wiide wonde mi waɗama eyyi mi waɗama a faami gueɗal tataɓal ngal ko hawtade hoore muɗum woni fantade waddude hen ménage uji ɗum noon feeñi e nder hen heddi ko so tawi eɗen ƴeewa ko Ousmane ko no ndim wirini en ƴeewata aɗa andi nde waɗi adane live makko dabɓo mo ganduɗa ko hedde mintaji 11 en ko nandi hen ko yinno haalde ko o haalani ɗum o doktu ha ɗo joni ko yinno haalde ko o haaldani ɗum heddi noon ko o junji kono horo jejjiten aɗa andi kanko Ousmane ñande 8 nde ɓe opposition wi nana waɗa meeting muɗumen kañumen to en woni ñahtu national terrain Sacré-Cœur so tawi en tugnima e haala mabɓe kamɓe ɓeɗon wonde nde yeehi ha moins de 24 heures préfet wi wonde wawa rokkude ɓe autorisation par ce que premier ministre Ousmane Sonko ko ɗon rewata e wonande koɓe kaali so tawi ko noon firti kamɓe ɓe jaakorno sema makko wonata ummade galle makko cité Keur Gorgui o faya stade nden omo wawi rewrude gaay no ɓuuri wonde lawol pewgol kono wona hono noon o ummori ko primature o fay place de l'indépendance o fay grand théâtre o yaltoroy ancien pompier autoroute o ƴettoroy paddoa o arti gaay c'est à dire ko yinno ko min som fami o yinno ko hollirde hoore makko so tawi en ƴeewi toon so wiyomo hollira hon hoore makko ala jiyowo par ce que toon ko vide ko heddi ko min so tawi woni kadi mi ƴeewimo kanko Ousmane Sonko o fotani ummorade primature par ce que o wi wonde koye congé o woni ko dokkuɗo hoore makko congé koye foftere o woni wadde somo rokka départ yo rokkoye départ galle makko e kadi e oɗon saaha contexte mo hawri meeting o nde o rekkoyta départ primature nde on saaha taw président de la république Bassirou Diomaye Faye waɗi décret comme quoi ko Yassine Fall
ko kañum assiri intérim premier ministre si wadde o fotani rokkirde on départ ɗum ko gueɗal par ce que nde o yahata toon nde o wonani e cadre service o wonani premier ministre ko chef du parti tawde noon ko responsable parti makko o fotani waynorade primature pour yaade mo to en ɗum ɗon firti ko hollirde kala ko o wawi wadde toon moyen ngaji ɗi kam ko moyen ngaji meɗen ko kaalisaji meɗen ko impôt ji meɗen ko kaalis mo ɓiɓɓe leydi ndi jeeyi eɗen mbawi ñaari ɗum woni ko luyra bisuji ko ɗum woni ko rokkira ujunnaje dokkade ɗe ko ɗum woni ko rokkira 15 000 uji dokkiraɗi ɗi ko ɗum woni ala mbi kamɓe ko fiiɓe ala piye ngala hen piye ngala hen hoore fof arde so tawi ummotoɓe e région ngaji ko tampuɓe ummotoɓe e région ngaji hoore fof 15 000 francs ok mais ɓe mbi keɓe natti fiide joni ummotoɓe e région ngaji hoore fof ko 15 000 rokka so tawi ko ummotoɓe ɗo henna e Dakar goto fof rokka ko 5 000 kono wori yejjid quand même aussi kamɓe ɓe jogui caisse par ce que keɓe parti he e ɗum fof en jeddan mete wonnoɓe ɗo ɓe mbiyatno ko wujjuɓe ɓen ngala keesuji bisimilla ɓen ngalano keesuji mataw bisimilla e joni noon so tawi en ƴeewi kanko Ousmane en ƴeewi to ummori haw yettima to yettoyito so tawi rewi lawol ko pamɗuɗen gandal ko foof eɗen mbawi wiide wonde primature kam ñande hen o fotano yaade toon o fotano o fotano yaade toon par ce que koye congé o woni o lomtama toon ok o fotani yaade toon bisimilla e so tawi en ƴeewi garangal makko stade no mbiruɗen ni gila suwa yettade wonde ko gueɗe tati o adda toon ɗen gueɗe tati ko ɗum woni ko addi hon o addi ko aybinde Macky Sall o addi ko aybinde APR o addi ko yennude e accusation ngaji ɗi o waɗannoɗi ene continue min ngo lawol ko yimɓe makko joofi ɗum hade yimɓe makko taw ko addanimo wiide wonde Macky Sall parti APR ko parti criminel uji ɗum kay wona yimɓe makko ala wona so wi APR yo waɗi dissoudre ɗum kay wona yimɓe makko ala wona Pastef non wona wadde noon oro wi wonde ko yimɓe makko ala no mbimi e wonɗo ganduɗa hoorema vraiment o tuumi hen e yimɓe makko o tuumi ɓen gona yimɓe makko e yimɓe coalition mabɓe wona hay yimɓe coalition mabɓe par ce que ɓen jeeya kay coalition makko jeeya koye gouvernement makko ɓen jeeya koye coalition Diomaye a faami de e coalition Pastef ça fait 2 d'accord coalition Pastef wonno mais jeeya koye gouvernement makko non mbimi ko jeeya e gouvernement makko ko fof wona coalition makko non ɓe jeeya koye coalition makko eyyi e joni noon so tawi woni kanko o ari o haali ko o yenni laamu Macky Sall wonde haydara mbaɗani gujji ngaalu so tawi woni ene ƴeewe ñamande nde laamu Macky Sall woppiɗo ñamande ɗe andaka ɗo nanna so wonti ko ɓiɓɓe Sénégal naaɓe joɓata goto fof ene rondo hen fodde 1 million pawɗo taw ko ɗo e duuɓi aɗa yoɓa ñamande nde a anda ok e nder hen o rutti o wi wonde to banggue ko wiyete ñamande suuɗade woni det caché o wonde kanko FMI ari FMI kay nde arde yimɓe fof no gandi FMI nde ari nde waɗi ko yontere nde gasnani ɓeydi yontere nde ɓe gayni ɓe jooɗi ɓe mbaɗi ko conférence de presse conférence presse moɓe mbaɗatoɓe kaldi koye journaliste uji aduna fof no hucciri hen yimɓe fof nani koɓe kaali ko so wi wonde ɓen mbi wonde det caché ene woodi kanko noon o wi ko wota hay goto haaltade det caché de non o wawa o naggat kay o soka walla o fiya kono hadde min haalde det caché te kanko omo haali walla kanko yo haal hoto goɗɗo haal eyyi o wi ko wota hay goto wi det caché wodani non mbimi det caché tugnade eko haala ko sen tugnima a faami de e chef de mission FMI garɗo ɗo henno o ko haali ko wima ko det caché wona tan Sénégal ɗi ko Afrique on kam haɗani Sénégal on wima koye Afrique ɓe jiyani kono noon haɗani e jaɓɓal kesal ngal e jaɓɓal kesal ngal ɓe ƴetti ngal wonde wayloji baɗe heeɗi ko faati e jaɓɓal kesal ngal pour Sénégal wawa dañde ñamande eko fayi arde e 2026 wona ni hay 2025 kam wota 2025 kam ala hen négociation ngaji ɗi gononi ko fin 2026 jogori wonede négociation ngaji ɗi gononi koye 2026 kam en ganda ko hol nden mais ko début walla ko hakkude walla ko fin a faami de kono kam eɗen gandi ko nden wonoyta ok joni noon ɓen wiɓe ni ɓe
kay so tawi omo haala yo yaato ɓen o wiya ɗumen aha hoto garte e Sénégal walla hoto jeehe e médiaji nationaux ji walla internationaux ji oɗon mbiya toon det caché ala e Sénégal yo yaw haaldoya e ɓen e kadi so tawi a ƴeewi ha joni kanko Ousmane Sonko o holliri wonde no o wirno par ce que haali hakkude makko e mawɗo leydi ndi o wi wonde haydara ala ɗon yimɓe noon na kaala kono so heɗo haala ka no feewi bisimilla mbiɗa heeɗi ko jiɗɗa famminde o wi wonde ko hakkudema e mawɗo leydi ndi haydara ala ɗon so tawi caɗele ne mbaɗa ummorta koto am hakkude mawɗo leydi kono kadi ummorta koto makko hoɗo ummorto noon so tawi woodi waɗ fattan hami jofno ko noon o wi haw gayni o rutti o wi wonde aduna noon ala ko ronki wonde hen ok bisimilla holno paamirɗa ɗum mi fami bisimilla hakkude meɗen caɗele gona ha ɗon ummorta koto am ummorta koto ma kono noon aduna ala ko ronki wonde hen eyyi firti ko ene wawi tawma yimɓe ne mbawi nadde tan hakkude ala wona yimɓe ne mbawi nadde hoto nanno hen yimɓe jonka e woppata goto fof tan ñawra haala ka bisimilla o rutti e nder haala ka e o wi neɗɗo sene yiilo laamu ko haalata ko ɗo rewi e haala ha heɓi laamu ɗo wona ɗon rewata ha laamu a faami o rutti e nder kaɗon haala o wi kadi neɗɗo noon hoto yejjit ala hoto yejjit ko addu ɗum e nokku sa yejjiti ko adduma e nokku ko so tawi a renaki nde guittirɗa e nokku o a tinata manam woto yejjit ko adduma koye laamu no tan wiiri quoi mi anda par ce que ko noon o wiiri non mi anda kankam o wi wonde ko haalani laamu ɗon min ɗo kalani kono enen fof en paami ko yiɗi haalde ko min ɗo kalanmi ɗo mi nanani kam o haali laamu kono o wi wonde ko neɗɗo so tawi aɗa yiilo hunde a heeɓi ha a heeɓi ɗum ala o wi ko so tawi aɗa yiilo no jiilortoɗa ni ko kalata ko ko mbaɗata ko ha keɓa ko jiilotonoɗa ko wona noon mbaɗata pour laamade laamuɗa wona noon mbaɗata pour laamu maɗa wona ko kalanoɗa ko wona ɗum kaltata ko mbaɗanoɗa ko wona ɗum mbaɗata bisimilla o rutti e nder hen o wima wonde neɗɗo ko adduma e nokku o adduma e laamu ko adduma e nokku o hoto yejjit ɗum sa yejjiti ko adduma e nokku ko so tawi a renaki ko ittatma e nokku he a tinata holko yiɗi wiide e ko hakkillaji meɗen nangi bisimilla o wi ko hakkude makko e président Haydara ala ɗon de kono ngol ɗo mallol fay koye président ko ɗum mallol fewde président ko ɗum mallol faade e président ok bisimilla président waɗ attention lamminma ko Pastef ko min lamminma ko noon hoto yejjit no mbaɗmi ha lamminmami ni mbiɗa wawi wattude noon ham ittu mbaɗa wawi ittudema tawa tinani so tawi en ñaawi an joni ko noon pamirɗa haala min ko noon pamir tugnade e haala makko so tawi woni en luggiɗiɗima hen to banggue miijo e nder hen ha joni hakkude makko e président Haydara ala hen Abdourahmane Diouf ko président waɗi ɗum ɗon ko ministre de l'environnement ɗo haalata ɗo e oɗon saaha nde o wiyata Abdourahmane Diouf fodde 2 milliards et quelque nan détourna walla ene waɗi surfacturation e ministère mo wonno l'enseignement supérieur ha jeeyi sababu o itti ɗum toon nawta banggue goɗɗo joni noon mi windi président yo riwmo ko kanko windata président yo riwmo walla ko président windata ndiwgu neɗɗo eyyi kanko woni chef du gouvernement kono ko woni chef du gouvernement woni chef du gouvernement ko no waɗi haala ko haala nder suudu wona haala boowal gonga par ce que ɗum aussi ko grandeur homme d'état foti wonde e nder hen Abdourahmane Diouf nde o wi wonde wujji nde o wi wonde o windi président yo riiw ɗum nde e on saaha Abdourahmane Diouf ne woni e mission président de la république COP 30 to Brésil plem ene lomti président ene lomtoyi président Brésil ok ko nden o haali haala kaɗo mere haala kaɗo fayi tan koye Abdourahmane Diouf kañum tan goto walla ko Abdourahmane Diouf e président ndendi haala ka e par ce que kanko wi ko lammin ko on ɗon woto yejjid ɗum quoi
mais adani don ya combien ko manque de cohérence c'est-à-dire Ousmane Sonko ko kanyum won le chef du gouvernement kanyum le premier ministre ko kanyum wadata proposer liste des ministres et président min ko beedo ciubimi président ƴetta décret wada validé mais ender don aussi comme par exemple président aussi ene wawi wada une liste yew mais so tawi woni ko ganan wala hawrnani dum ene wawi dum bimi adandi kanko so tawi Abdourahmane Diouf déjà nana rewra surfacturation ko dum tagi eggina e ministère mais ministère mo tofta hande o buri jogade adandi parce que beydana mon ko beydana adandi so tawi a ƴeewi Abdourahmane Diouf haysino tawi ko kanko adduno dum ittama ministère nawtama ministère goddo wadi dum ko président de la république ok joni so tawi o wi Abdourahmane Diouf wujji ruttirima ittama e ministère mo wonno o nawtama ministère goddo ka don haala holko firti won ko rondi il faut pas men wondi ko président ko kabanno den to bangi wiide wonnobe do yennabe ko wujjobe ko nyambe ngalu leedi ko wadbe ni ko wattube ni en président ene wondi e dum parce que enana mofi nyaamobe enana mofi wujjobe e parce que haali haala kambe ko jubjubal jubante ngummi kala mo jubani jubbanti ko président woni mo jubani ko kanyum jubbanta kanyum jubata walla waso no mi non wana non jiru min non jirda non jirda an wana non jirda ko mi kala holno jirda rek fat mi jew holno yirtan après match holno jirda c'est-à-dire Abdourahmane Diouf so tawi kene rewra surfacturation no yirni so tawi ko non wori hande totteraki ministère pour do hewde dole parce que aji ministère de l'environnement sa ƴeewi les partenaires ko banque européenne ko les partenaires espagnols a fami hande sa ƴeewi cellulaire gondi ton ni ko no promotion den voilà grande muraille verte e ko way non donc Sénégal ha Djibouti mi yirani wonande Abdourahmane rewra ko surfacturation ala Abdourahmane sa ƴeewi ko wayno Bougar Diouf en ɓen ɓe ganduɗa hande ko ɓurɓe ɓattade président de la république kañumen nana daari wadde défendre Diomaye surtout jaltal mum ngal wonno toon to RTS en jii vraiment ko haali ko ha hande yimɓe Pastef nana mbi aha noon budget makko so yonti min gotata ɗum à l'Assemblée nationale min jiirumi tan ko so tawi no ɗum ene wodno e kamɓe concept mabɓe jubjubal jubbanti o on ɓe pota e guinde ɗum ɓe poti ko ittude ɗum gonga ɓe poti ko ittude ɗum bismillah ko bima so tawi en itta ko président itta so tawi en woppa ko président woppar so tawi président ittani woppi ɗon ko gueɗe ɗiɗi goodi président nangiri haala makko ka ko hunde nde woodani so ɗum ala président ko complice e Abdourahmane gueɗe hiɗit tan eyyi min ko ɗum woni ko hakkillam nani kono noon ne kadi e nder haala makko ha joni hoto jejjiten o wi magistrat ji ɗi e addi ɗumen ko yo gollo so gollaki yo guitte ɗon manam kanko wiki e peyke lawƴude eyyi ko ɗum woni ko mbimam ko yoɓe gollo koɓe poti gollude ko soɓe gollani koɓe poti gollude ko koɓe itteteɓe ɗon mo kala yo waɗe e place ɗo foti wonde ɗum ɗum ne kadi holko firti ɗum en adduya hakkude makko e Mame Mbaye Niang en adduya hakkude makko e woɗɓe sabu so tawi a ƴeewi ɗon holko addoyi o addoyi wonde ko oɗo Pape Malick Ndour rapport 2018 baɗɗo ɗum épingle o ko on wanno oya épingle te kadi rapport o ko 2018 rapport bannoɗo oya épingle o ko on waɗi oɗo épingle ko en 2018 a famiri non Pape Malick ari ko 2019 Pape Malick ari ko 2019 rapport o ko 2018 voilà Pape Malick ari ko 2019 te Pape Malick nde ari nde taw bindinoɗo rapport o taw maayi ko non binduno bannoɗo rapport o on saha taw maayi e joni noon so tawi en ƴeewi haala makko ka fof min to banggue hakkillam o waddata koye kanko rabadari piiɗomo o ñawore makko e Mame Mbaye Niang liɓɗomo o holno ɗum waylorto ha wawa jeede e élection ngaji 2029 ko noon te ɗum o wawa jeede e élection ngaji 2029 o ala fof bawɗo waɗandemo ɗum holko woni ɗum par ce que to banggue admission ɗum jeyaka hen andama ñawore nde ñawama heeɓi sottina ala ruttade
ala taɓade ala haydara ko ponnoɗa wadde ɗum koye nder balɗe sappo nde ñawar nde yani nde tuggude nden faade joni no foti duuɓi e kadi paamen magistrat ji ɗi holi kañumen ɓe wullata ɗo henna ɓen wona ndimen ɓen wona abbas en ko serdamen serdi on koto banggue carrière uji serdi on koto banggue duuɓi serdi on koto banggue nunɗal to banggue gandal to banggue ko noon kanko o mimi cour uji ɗi foof o mimi cour suprême e kala manam cour mo ganduɗa hoorema hen ɗo e Sénégal danaka o mimini ɗum ko fof ko mette makko o woni hollude e ɓeeɗon ɓen mette makko e muɗumen manam fitti ko ɓen c'est-à-dire anani o wima wonde ɓen mbaɗani golle muɗumen hol yeru mo rokki so tawi neɗɗo darima ene ƴetto Sonko ɓe kaala ha haydara ene wiya Sonko ɓe kaala ha haydara ha neɗɗo Sonko mettina e ko Sonko ƴettete ko yofto ɓe nanga ɗum ɓe nangora ɓe ƴettotonoɓe Sonko ha wona sembla ko noon mawɗo ko noon tigui rigui Mohamed Ndim o wino ko avant o wi pendant o wi après te ɗiɗɗi foof e ley ko hen goto tan woni ko ari par ce que pour min jim tan ko pendant o mais avant o arani après o kadi sowa arde walla après o ko le 28 par ce que lew nodditi e c'est à dire ko no mawɗo Abou yini eɗen gandi wonko muuya haaldi enenne eɗen paami wonko yiɗi haaldi ko haali ko wona ɗum o yinno haaldi donc ɗum saabi mami ar hande ala mi watti janggo kadi komi garto donc wonko yiɗi haaldi wonko muuya haaldi wonko mettimo donc ɗum alay sago ɗum wawa yaltude min mboɗo sikki tan deux problèmes Ousmane Sonko jogui actuellement ko hakkunde mum dualité hakkunde makko e président de la république Bassirou d'après kañum nde fuɗɗi kañum ne dartade caggal nde waɗa ɗum do o mir en ji yimɓe makko andi ko ɓe mbi ko tan kural ngal worata teƴƴum becce jiw Guy Marius Sagna ko haali ko wonande président de la république Bassirou Diomaye wona kañum wonno choix o choix o ko omo ganduɗa ko Habib Sy wonde so ari ko Habib Sy ni won so ari ko transition 6 mois ɓe totta omo ganduɗa ko Ousmane Sonko ɗum fo e wadde noon e ko way noon en jii ha hande ɓen ɓe ganduɗa ko ɓe mawɗo Abou haalata joni ko aɓe no Abdourahmane Diouf ko goto mo ganduɗa hande ene hollitma tan oɗo ɗo waabi ɗo ne tiiɗi par ce que hande ɗo waɗoy ɗo représenter le président de la république sommet ɓurɗo mawnude hande aduna o tawi rentat toon tan ko les chefs d' état ummiɓe e aduna o foof oɗon COP ganduɗa ko toon to Belém Brésil beele cikkuɗa wonano le premier ministre fonno yaade so tawi président de la république yahani premier ministre ko ƴettu congé mais fo ewade noon fo ewade noon ƴettude nde congé ɗum wona quand même min mi yiyata ɗum ɗon ko ɗum wona réponse puisque mawɗo Abou haalnima joni o umori ko primature et pourtant de woni koye congé donc jimidema tan ko hande a famat ko ɗen caɗele ɗe ganduɗa président faami ɗum kañumne nana ƴeewa alliéji mum janggo e jaam Diomaye président en jii so tawino hande ɓen ɓe ganduɗa ko yaltoɓe enen dartono kanko hoorejo leydi ndi kanko président o hartotako sinno yinoɓe ala gacce Diomaye noɓe mbini Diomaye woni Sonko woni Diomaye on mbawa nadde hakkude amen ɓen so tawi jalti sorti ɗi tati ɓe lema natti Sonko moye Diomaye moye kanko noon o hesterini ɗum Diomaye moye as moye Diomaye Sonko moye Sonko yi kañum ko ɗum wodani donc slogan mo ɓe jaltini ñanden e meeting o ɓe mbi wonde ko Sonko moye Sonko ko noon Allah jarama moye Diomaye moye as ko noon Diomaye moye as moye Diomaye mbi sikki nde ɗo toɓɓere en lugui ɗiɗi men no fewi te kadi hojomaji ɗi nen dogote dartaki mbi jiɗi noon ɗo sen en gaare ɗeɗo toɓɓe tan wona hay so tawi ko meftande ɓen ɓe ganduɗa hoorema ñalawma le 8 mars le 8 novembre o jiiɗino wadde ko ganduɗa hoorema woni seppo gam hollirde vraiment mettal e muusal ngal hoorema Sénégal ɗuminam ɗum te kaɗa ɗum holno jiruɗa neɓi kaɗirani est ce que ko lawol walla wona lawol mboɗo sikki dans une démocratie normale goto fof eɗen gandi kam droit de marche ko hunde nde ganduɗa ɗum koko neɗɗo kala aɗa jogui foddema yaltude mbaɗa seppo yamyamo a faami donc kadi alibi mo ɓe totti o wonande ɗo min mbawata on wadde autorisé si le premier ministre ko ɗon rewat ala
wona noon foti wonde te déjà jomumen mbaɗi déposé ha heddima 24 heures on katti ɗumen wonande hulde peut être ko mbiyata perturbation e ko way noon hakkunde ɓe ganduɗa ko yohoɓe ɓe gollotoɓe ko way noon non mboɗo sikki ko no mbiyeten ni tan toujours sa joguima pouvoir anne a nanna juuɗe ma wawde ha joni herƴinde ko ganduɗa opposant ji ine mbaɗa ko kono wona hunde fonde wonde wona hunde yonde quand même e démocratie Sénégal hadde ɓen ɓe ganduɗa ko waɗannoɓe ñaktu national ɗum kadi ko politique wona nguɗo laamu tan waɗi ɗum laamuji ɓennuɗi ɗi fof so en jii mbaɗi ko wayni ko noon ne jeeya e élégance en jii Abdoulaye Wade nden nde laamu makko kañum ne waɗi dillere no fewi nde yimɓeɓe jiiɗi wadde marche nden opposition ji fof ndenti F24 en e ko way noon yana mare en jiiɗi wadde marche yimɓe makko tawi mo mbima aha ɓeɗo de so mbaɗi marche sa renaki ɗum ne jogori addude caɗele parti o yi ko mbata wona mbiɗon parti o koɗen keddora yimɓe totte en confiance ha joni gacce yoɓe ngar kuccodiren toon to place de l'Obélisque donc ɗum jeeya koye élégance jeeya koye démocratie goto foof aɗa jogui fodde ma wadde marche haalde ko jiiɗa koye caɗele leydi ndi te on marche ñaktu national ko syndicat ji ko ɓen ɓe ganduɗa ko wonɓe dendagal secteur aji ɗi kañumen mbaɗata syndiqué ko kañumen ndendi voilà société civile o etc kañumen ndendi jiiɗi wadde marche donc ene fonno accede quand même ɓe mbaɗa marche kamɓene ɓe mbawa ha joni haalde caɗele mabɓe leydi ndi abbas ko ɗum ɓuuri wonde ɓuuri wadde élégance ko noon heewɓe mabɓe nangganoma kono goppitama beele ɗum ɗon ene jeeya e ko ganduɗa hoorema ɗum woni ko Sénégal ronno surtout to banggue politique eyyi heewɓe nanguede nde kam ɗum c'est normal ɓe nangue par ce que ɓe wiyaɓe hoto ɓe mbaɗ ɓe mbaɗi ala kono kamɓe joni kamɓe ko à moins de 24 heures ndene heɓe ɗemina haysino ko moins de 12 heures koɓe wiyaɓe tan ala aɗa andi ko wiyete ko to banggue marche uji ala o kadi est ce que yaadi koye lawol aɗa andi ko wiyete to banggue marche uji ala no foti wadde lawol ko gonga marche ko gonga wadde seppo hollirde mette muɗum ene yamira e nder kuule leydi Sénégal kono noon wona a tintini tan aɗa waɗa sa tintini kanko poɗɗo yamirdemo o ƴeewata kanko so tawi o rokkima yamirore holko heɓori bonnude kono en waɗi happu en waɗi happu no oɗo ko waɗi happu ko fof tawde han ko kanko jogui konngol a famide en keddoto e yamirore heddi ko gueɗel nani hen mete kamɓe wiɓe wonde ɓe ɗaccana ko ha 24 heures nde ɓe puɗɗi wiyede ala mete ko noon woori walla ala min de kam ko kumpam mi anda so tawi ko noon woori mi anda so tawi ko ɓe wiyanoɓe guila adani ala wawa wonde ɓe cuuɗe wawa wonde o ɓe jaltini wonde ɓe dokkama parce que non attends kanko wajo ni wona question hadde mais probléme o ko wiide wonde yeɓe gummo e liyembe ɓe mbino e mbaɗa ɓe jaaha liye goɗɗo eyyi ɗum fof ko kamɓe kaali ɗum kono noon e nder hen ha joni ɓe mbiyama yoɓe ummo e oɗon liyo ɓe jaaha e liyo goɗɗo so tawi ko ene foti wonde walla so tawi fotani wonde ko wawi hen wonde fof kam kamɓe ɓe dañi koɓe jinno ko woni koɓe jinno han ko yoɓe tine ñande hen kam a famide ɓe jadani eɓe jogui mettere ɓe ko waɗete to ko kamɓe ɓeega ɓe jadani hen ko noon ko tinede nde ɓe tinama par ce que hayso no tawi ɓe kaɗama ɓe mbaɗi hayso tawi woni mabɓe nangama ɓe mbaɗi dillere tigui rigui ha nanama dillere nde message moɓe joguino message o ɓenni au niveau national et média ji internationaux ji foof a faami par ce que ha hanki mbaɗa heeɗo radio France international ha hanki eɓe kalta ɗum yimɓe mabɓe waɗanoɓe hen interrogé ko fati e nanggue ɗe woppaɓe e tout ko fati Waly Diouf Bodian ni nena haala nan yana e France 24 no muusi janal muusi e nder hen e Waly Diouf Bodian c'est normal kañum ko militant taƴƴo ɓoggi no walla kam ko militant mo ganduɗa hoorema ko murtuɗo e nder Ousmane Sonko Waly Diouf Bodian wona Pastef yiɗi wona Haydara yiɗi kañum ko Sonko tan o yiɗi sa mimi Sonko tan o jaɓata eyyi kanko Sonko tan o yiɗi ko noon kanko Sonko o yiɗi heddi aɗa andi won gueɗel woodi yimɓe mba sikki mbattani hen hakkillaji muɗum aɗa andi hanki wonno journée forces armées président de la république yeehi toon e nder discours président o wi kala ko ene adda telɓere ene adda fitina e caɗele e leydi ndi mi woppirta ɗum hay goto ok ɗum no waɗi fayida no fewi message ko ɗum message baɗɗo fayida so tawi a ƴeewi message o wonko jaboto min mbiyanmi wonko jaboto i holmo woni jabade aɗa andi oya
dewɗo e makko waɗi lancé dewɗo e joom waɗi lancé campagne électorale a famide waɗi lancé élection ngaji 2027 o sukaɓe yoɓe bindito yo par bindito yo par yoɓe banni yo batni te liste uditaka donc o holli non bindiragol ɓenni gasi winditanoɓe binditima gasi ok bindiragol so nataw kay uddiɓe kessa bindiragol gongol suwata wodde mi anda noon so tawi ɓe uddita goɗɗum a famide aɗa andi kanko oyo ndeysan o huli Touba Touba to huli to o wi wonde sukaɓe Touba naɓe yoɓe bindito omo andi toon eɓe jogui toon fodde 400 000 électeurs 400 000 électeurs ɗi fodde 400 000 goɗɗi ene poti wawde winditade Touba holko waɗi ɗum so tawi 400 000 o joguino toon 400 000 ɗi toon koɓe perduɓe ɗum wadde yo 400 000 goɗɗi bindito taw ko kamɓe koye kamɓe gonɗa ko noon ɗum noon ko ɗum haallaji mawɗi mbi sikki aussi ma en gartan e réponse par ce que technicien nen holliti en hojomaji nen gas mais ma en gartan e réponse mo ganduɗa hoore ma vraiment nanama surtout caggal ndo jaltal ngal won heeɓe darima ngam jabtade ko wayno APR ko wayno Bougane Gueye en e heeɓe jalti ngam vraiment jabtade Ousmane Sonko surtout e biyeɗo wiiɗi en hen ni Mame Mbaye Niang mo ganduɗa hoore ma vraiment o haalini ɗum haala ko ganduɗa hoore ma vraiment o wini koko dogi par ce que e nder haala ko o wi Mame Mbaye Niang koko ummi ɗo dogi président Macky Sall aussi également so tawi en suusi yo artu eyyi ɗum ɗon foof noon ɓesgol ɗi jabtimoɓe mbiɗa yiɗi tan vraiment ɗum wona ko yeewi par ce que enen jogui ɗo toɓɓe ɗe ganduɗa vraiment aɗa Pulaar wima so tawi woni aɗa dugda e neɗɗo aɗa jogui sawru o wima hoto sikku ko sawru ma ndu kuldumami mawɗo sukara si wi tam sawru saabu so fewnitima hen ko diftotoɗo e ɗum woni ko wi Macky Sall ko Macky Sall nan to suusa artuden yo ito faati ga en o hule gurdam makko fof ko Macky Sall ko noon Macky so wodani tan heddiɓe o hulani ɗumen ok a jarama Mahamed Dim hol lecture mo joguiɗa bon aɗa andi yiide wonande ɓen ko dogɓe Macky dogani par ce que baɗaɗo affrété avion présidentiel totta laamu duusi ɗum ha e damal aéroport walla hani e damal avion ƴetti avion mum yeehi on so yama ko dogɗo ɗum ko haala tan heddi noon ko bon ko c'est hande sa ƴeewi parti ɓurɗo quand même jogade semme mo ganduɗa hande sa renaki so parti au pouvoir confiance gasi e mum ko yimɓe foof par ce que en jii lowre ɗe ganduɗa nana garta e o mo ganduɗa ko APR baɗono major Kandji mo ganduɗa ko ancien mo ganduɗa kañum joguino Ocrétis te yimɓe fof ene gandi darde mum de dari banno capitaine Dieye e woɗɓe ganduɗa hande waɓe no Pape Malick Ndour en Hamidou Anne en nanay darde wawde ha joni artirde ɓe ganduɗa ko parti o ƴewde kadi ɓe ganduɗa ko sukaɓe surtout tottude ɗumen confiance ƴetta vraiment parti o donc alay saago jomum wawa wattude hakkille mum e won parti mo ganduɗa janggo e jaam ene jogori telɓinde golle mumen c'est très normal mbiɗa jogui kulhuli ni par ce que ayi APR jaltal yaltingal ha wi e wonde vraiment en watta remobiliser troupe aji men mi sikki aussi ɗum ɗon aussi won ko komin wi no fewi garen noon e gandanɗoma kañum woni toɓɓere nde battidirten mawɗo Abou elle ɗiɗo dumunaji cumuli ene teska te Allah addini en ndiyam Allah addini en huuɗo ko ɓurno ko sadde ko ɓurnoɗen ko sattere Allah hokki en ɗum ha timmi kono elle hande tesko e nder yontere walla nder balɗe sappo tan ma won cumuji tati mbaɗama signalé holko mbawɗa rentinde hen bandiraɓe surtout e on ɗon banggue aɗa andi rentinte hunde komo anda taw ene yiiɗi andude rentina kono ganduɗo o a wawa rentinde ɗum par ce que kala ko mbiɗa aɗa rentinamo hen ko kanko ɓurma hen gandal tawde kanko wuuri ɗum ok heddi noon ko mataw ko gotoraɗo seeɗa ha tan e fullude conal walla cenglon to banggue cumuladde en teskima e nder département Podor ñanden cumu waɗi hon ummade commune Gamaji Sare ha yantoye commune Ndiayen Pendaw ko heewi sumi ɗon e en jiine kadi ko ɓoyani ko tan e nder commune mo Guédé commune mo Guédé cumu gongu waɗi toon fami kañumne kadi raafli ko heewi e oɗon saaha mo ɗum waɗi o taw won e mawɓe mbaɗi erango wonde tawi mawɗo goto no wiye Oumar Mboyo Sow kanko woni chef du village Jamweli woni koye département Dagana
e commune Mbaan o wi kam wonde omo ummi jum omo fay namarel o yi ko fado woto hudo ene jokkodiri fado woto hudo ene jokkodiri manam hudo ko memlondirta ko jokkodir fof ala hay toccode do ala hudo wodani hay kalludo otoji di ndewata do e nder hen hudo no fudi e nder mudum Allahu akbar dum non omo jertina yimbe be yo pour wattude hakkillaji mudum e hudo ko fuddima yorde kadi lappi galano lappi di mbade pour des parfums pour so tawi kam dumini ni tawana jogo ko faddi dum kono non ko tampini be nyanden hawri ko nguleki adani nyippude ciumi e nguleki no musi ciumu jeygol nguleki mudum nguleki nangi nguleki weeyo fof nani don na fawndiri e yimbe be tampi e nyippude ciumu gadan ngu kono odon saha tay maire Gamaji wadi tracteur fuddima walla kam wadi lappidi kono so tawi en ƴeewi way kono haydara waɗaka ni caggal muɗum gaana cumu ngunde waɗi maire Guédé kañumne ummi kañumne waɗi 2 tracteur kañumne waɗi hen ɗumunaji kono noon ko wawi hen wonde foof ko kamɓe sumre heɓe ɓe ko welsindare so tawi a huɓɓi jeygol e nder ladde walla ka cimmotoɗo e nder ladde soit ko joomum ko muneysi jogui a loowi jardugal ma ha heewi joomu heewi ko so ɓuucima ɓuucanɗe ɗiɗi fiɗɗe jardugal ko piɗɗa ha ko jeygol samar koye huuɗo yor walla mbaɗa almet kos kuɓɓa tan berloɗa bere tete brin o tarkin hidde a ƴeewani ni so tawi koko ñifi walla ñifani cimmoɗa so tawi ko cimmotoɗo cigarette ha heddo mégo beddoɗa mégo maɗa yato koye karawal berliɗa ɗum fof hendu en wawi wedde mégo o natoya e nder jeygol mais ɗum ɗon fof simmuroɓe kalɗa eyyi e nder henne kadi ha joni jomumen no mbawi hande o sahaji ɗi no mbayni aynaɓe dawa dawda e baraduji e kasuji atoyuji jaaha e nder ladde ko ni tan werde tan gasguel mbaɗa hen ƴuɓɓe ma pawa hen barade ma walla kelaɗa l'école gara kuɓɓa mbaɗa hen ata e maɗa so tawi a gayni ko wadde faɗo muɗum tan hiifa leydi ubba e dow muɗum wona kam aɗa ñifire ndiyam ala par ce que goƴaɗo ko yeeri woƴata koye ñifirde ndiyam muɗum jeygol donc mbaɗata tan ko faɗo kiifa to leydi kiifa ga leydi met foof ubbodima walla ubbodani est ce que ñife kadi est ce que ko ubbuɗa ko a ubbidani ɗum e huuɗo sa yeehi caggal maɗa ene ɗumini ene wona kadi hoɗoɓe e nder ladde ɓe par ce que gaynako yiiɗa hodde ɗo gotel gaynako yiiɗi ko so tawi woni ɗo seeɗa tan egga fayaɗa ene hoɗoɗa kadi kañum ko ɗum yiiɗi dirto ñande nde min jeehi wuuro Bellu mbaɗa namdoɓe holko o waɗi ɗum bon eɓe cifono kam holko jeeyi sababu gaynako yiɗata hodde ɗo gotel par ce que aɗa wawi hodde nde ɗo hettere taw nde ɗo hettere jigani jawdi maɗa ene ñaama ene haara kono jawdi ndi fayata ene ñaama ene haara kono jawdi ndi watta kosam donc kalde eggi ça veut dire que ummoɗa ɗon paya banggue goɗɗo ɗo payata ɗum taw ɗon ɓuuri famɗude huuɗo ni kono noon ɓuuri nende e jawdi ndi ɗum ɗon ne kadi ene waɗa donc ko banggueji ɗi foof kamɓe hoɗoɓe ladde ɓe kamɓe aynaɓe ɓe kamɓe hutortoɓe jeygol e nder ladde ɓe e nder kuɗoli ɓe ko kamɓe poti wattude hakkillaji mabɓe kala cimmotoɗo hen yo andu no simmori sene ñifa yata koko ñifi jooɗoɗo gotel ni cimmoɗa ha gayna ñifa ko ɗuminɗa ko jaaha lawol ma ko noon Mouhamed Ndim presque hojo majji ko gasi ha laaɓi cer solution bon solution rek oui solution je crois que surtout wadde sensibilisation nde campagne de yewtidde yimɓeɓe hay so tawi ko kamɓe ɓuuri ɗum andude e mbaɗen hen rendre hommage Abou Djouba de ene jeeya hitande foof campagne makko nawadde e jeeri ndi wadde sensibiliser kureji men aynaɓe nde mbawata ƴewtade cumuji ladde ko gonga parfois je ne mbaɗe mais laamu ngu aussi ene foti wawde ƴewde ɗe ganduɗa ko unité ji ko wayno sapeur pompier mais wawa wadde ɗum e nokkuji ɗi ganduɗa sibo hen sahaji cuumen waɗa sapeur so noddama jotto ko hedde waktuji 4 joyinde fuɗɗo arde surtout au moment mo gonɗen hikka poɗɗen tinnade sibu eɗen gandi fulɓe ɓe no aynaɓe autant pour moi no mawɗo Abou yini aɗa andi aɗa yiya huuɗo ha heewa pullo acca huuɗo ko gayna ko acca ko huuɗo ƴeewoya mbaɗa question holko saabi gacca huuɗo ƴeewa kono wona huuɗo fof ɓe cohli ɓe kewno ko o saaha o so yonti ɓe paya Mali surtout hikka Mali koko uddi frontiére uji mumen wadde ɓe mbawa tan ko hadde leydi ndi wadde ene foti waɗede lappi
waɗe parfuji laamu ngu wawa wallude quand même sapeur pompier ji mbawa waɗede nder jeeri ndi ko wayno labgaren walla ko wayno côté ji ko wayno toon to teskere en walla to ganduɗa ko ajbali en ɗon ko inteji ganduɗa ma wawa wallude so tawi cumu ngu waɗi ko rapidement ɓe mbawa notade hen kono kona ɗum ko aussi motoji ɗi sibu joni motoji ne keewi en ji joni hay motoji ɗi to banggue chapeau ji mabɓe ɗi batti sumde mawɗo Abou ni ne ko ɓuuri ko hewde noon ko cimmotoɗo para ƴetta jaddugal mum tappa e feggere mum wappa yaha so hendu waɗi vraiment ene waɗi wuyɓe aussi ɓuccoɓe jawdi nawa en juɗoy ɗum voilà so hendu waɗi adda cum kam ɓuuri en jeey adduɓe cum donc laamu ngu ene foti wadde hen feewe mais population o aussi ene foti wadde hen feewe mawɗo Abbas ko noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewtere men gasi ha laaɓi car ko hokkude on tan goto mum foof konngol mbaynigu tan directement comme ça belma en certu inchallah a jarama mawɗo Abbas oɗo wuttimo ɓornimi noon rewi ɗo ko Madame War Bodiel Diop mo ganduɗa ko boutique mum toon to marché Zeng jogui ko des tissus yiyata ko comci baɗɗi fayida hande ko kanko ɓornimi kanko Bodiel Diop Madame War en calminimo au passage voilà donc wadde Bodiel mi yi comci ɗi ne yooɗi Madame War mi mi haalamo mi yooɗi no fewi quoi hokkude bandiraɓe mboɗo sikki samedi inchallah so Allah jaaɓi inchallah paminen mawɗo Abou eyyi ceerno Abbas Allah jarama a jarama en dañi beelema no fewi mbeɗa sikki tan ko jopinoɗen ko Allah walli en mbawi ɗum wadde ko weltanade bandiraɓe tan e duwondirde muɗumen ha tengti musidɗo meɗen aw Mouhamed Seybani ɓurɗo andirede Abou Seybani aw ko cadre ɗo FAO ɗo woni kanko e joom suudu makko madame aw Kadja aw en calminiɓe en ndende mabɓe beelamma yewtere nde ko hono noon Dieng Amadou Mamadou ɓurɗo andirede Papis gonɗo to États-Unis d'Amérique e Farba Mamadou Dieng walla mbiyan Mamadou Ibra ɓurɗo andirede Ali Bela kañum ko inspecteur woni ko to Mauritanie ko hono noon musidɗo meɗen Sar Amadou Samba kañum ko inspecteur musidɗo meɗen miñi men Sar Amadou no kañum woni directeur école wocci kamɓe fof eɗen ndende mabɓe oɗon beelama Diop modèle Amar ko hono noon docteur Aw Moustapha Seybani kañumne kadi eɗen ndende e muɗum yewtere nde hono comme Belal Demba kañumne kadi wona jejjitteɗo hen ɗum noon en calmini en duwanima mawɗo Amadou Ali Wane mo ganduɗa woni koto États-Unis d'Amérique mi wawa yejjide noon mawɗam kono kadi ko kilifam ko patron am on woni El Hadji Amadou Tidiane Anne mo ganduɗa ko kañum wonno hono ambassadeur Sénégal to Montréal to Canada eɗen beltono mo no fewi omo siiba yewtere nde tigui rigui par ce que yewtere meɗen ɓennude nde ko 2 heures du matin o waɗi kam message jabtimomi tan wi kam jaam Abou an ha joni aɗana min ciganum ka ɗaninde ka jabtimama mbimi ala min noon komi neɗɗo jamma o wiyeyi wadde an eɗen mbawi yaadude o sifani kam noon kanko ne yewtere nde o waɗi ɗum décortisé ɗum tan a andat tigui jomum heeɗima yewtere tigui ɗum noon donc o dañi hen beele no fewi ko hono noon ne ceerno Habibou Tall mo ganduɗa ko miñum ceerno Madani Tall kañumne nanɗo galle ɗo ko musidɗo meɗen tigui rigui keɗotoɗo kañumne yewtere nde baɗɗo en suivre tigui rigui kañumne kadi eɗen beltono ɗum e nder hen ko noon jurortoɗen ceerno meɗen ceerno Mouhamed El Madani eɗen mbiya yo Allah junnu balɗe makko nde tawno gurdam makko no waɗi nafoore meɗen ɗo ko noon mawɗo Abou Gaye a jarama no fewi Mouhamed Ndim également vraiment mi weltima e kano en jetti en jarni mo ganduɗa hoore makko ñum ni ko Abbas Yaya Djigo depuis dowlaji dentuɗi ko ɓiɗɗo dimannaji kamɓe Alassane Mamadou Alia Djigo kamɓe kala ɓe jeeɓa yewtere nde kadi vraiment ɓe belti e vraiment façon no yewtere nde ɗumnirtede mi weltinima dendagal bandiraɓe kala min garanmi ke oɗo montre pattam lamiji oɗo montre joɗɗo mo gandanɗa hoorema vraiment ko jullu tigui rigui musidɗo men tedduɗo Mouhamed Ndim wadno vraiment addani en oɗo montre vraiment ko ɗum souvenir mawɗo mbiɗa welti hen no fewi Mouhamed Ndim a jarama han fewi pari totama facture o inchallah banda musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi car yewtere men lewlewal communication en jetti noon mawɗo Abou Samba Diop ko kañum hewno ɗowde yewtere nde kañumne aussi vraiment hande aussi won haaju tamɗo ɗum tan kono inchallah enen jogui jorto ñalawma gartowo mo ar so Allah jaaɓi inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah